Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañjay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka talata hande ko ɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof boros hollen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne ƴeeya ko ɓuuri tengtude e jayndel di banggue dawrugol to ganduɗa kañum woni dialogue kalteɗo o ha tengte Rose Wardini baɗɗo démissionné e kay goɗɗum ko ganduɗa nane nder jayndeli ɗi woni tan prisonnier ji batteɗi libéré oɗo saaha joni wonde sollah lamdo jaaɓi noon tigui gudditiren jayde gendire Le Soleil on jii jayde Le Soleil oɗo saaha camion ji jiiɗon ne yuppa kurjuruji wona mbebes kay kono kay ɓe mbi ko mbebes nana yiiɗa dañde e nder Dakar ɗum noon ko cité Handar 2 ne woni ɗo ɗo ganduɗa kañum woni Nord Foire ɗum noon ɓe mbaɗi tan losko yañgo fanude henete ɓe mbi yete kay oɗon cité oɗo saaha ko dépotoir d'ordure waɗa to Ouest Foire wona Nord Foire kono ko Ouest Foire toon tigui autoji ɗi juppata mbalitaji mumen walla tan mbiyen hoɗɓe sarsaraji toon tigui juppata mbalitaji mumen garen e jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide yete ko fayi tan e ko wiyete banggue politique e nder leydi meɗen libération détenu ji ɗi woni tan nangganoɓe manifestation ji oɗo saaha hewɓe mobɓe ina woppite ɗum ɗon noon ɓe mbi tan beele ko yewtere walla ko woni less ɗum ɗon noon woni tan ko anda ka taw ɓe mbi noon ha joni tan ko ganduɗa to banggue médiation ji nani continue faade ngal ɗon banggal woni jewte tan gam ɓeɗon sukaɓe woppite ha joni kay e nder jayde l'observateur ɓe gaari kay oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kañum noon nden nawi kayitaji mum e bamum sehil muɗum yo tan ƴettuɗum stage e tan cabinet muɗum oɗon wi ko way noon wawa wonde o rutti noon ko o nawi tan arme woni tan pistolet ngam tan wadde menacé ɓe ganduɗa kamɓe goni liggotoɓe toon goɗɗo mo ganduɗa kay wona menace kono ko baɗɗo exécuté woni oɗo mo ganduɗa kañumne ko suka mum nawanno yejjiti ko mbahane muɗum galle suka muɗum rutti tawi toon joom galle suka debbo ƴetti brique fiɗum e joom galle suka debbo ɗum ɗonne fo nane nder jayde l'observateur ko wiyete bonene jalno garene jayde las ha joni oɗo subaka jayde las kañum ari tan ko wiide PDS kañum noon oɗo saaha kay ƴetti tan makki walla tan mbiyen ɓe takkodiri ha joni tan ɓe gaari wiidete participation Karim Wade présidentiel ɗum ɗon noon oɗo saaha mataw ne wawi wiyede présidentiel goɗɗo tan goɗɗum ko ganduɗa kay nane nder jayde nde woni tan ko ganduɗa kañum woni sukaɓe woppiteɓe oɗo saaha ne paye tan e jignaɓe mumen goni libération ji ƴewtindaɗi garene jayde Sud Quotidien noon oɗo saaha ari tan koye gueɗe Rose Wardini wiide tan Rose Wardini kay oɗo saaha kañum joƴƴini éponge muɗum woni tan waɗi démissionné walla tan woppiti candidature makko kanko Rose Wardini ɗum noon e wiide makko tan ko hollidde kay yiddemo jaam e deedere leydi ndi saabi kay kanko woppidde oɗon banggue kono noon to banggue nationalité makko amo jogui preuve aji foof ko kanko o jogaki nationalité ji ɗiɗi garene jayde Walf Quotidien noon wi tan ko kanko kay Rose Wardini so yeehi mawa tan kay yewnu Anta Babacar Ngom saabu kamɓe ɗiɗo ɓeɗon gonno candidat uji élection présidentielle so yeehi noon joni heddoto tan ko Anta Babacar Ngom woni debbo gonɗo candidat oɗo saaha e yeeso sappo e jeetato worɓe ɓe ganduɗa ete nani e tan ko wiyete e liste oɗon liste candidat ji garen ha joni jayde Le Quotidien mbiyen tan to banggue kay kamɓe ɓe gaari tan koye konnguɗi Aissata Tall Sall jogori huccidde e tan saktoɓe kabaruji hande gam arde ko ɓuuri labde kay e libération ji walla woppitaɓe fati jignaɓe mumen kanko noon jagorde joguiɗe ngal ɗon banggal ne woni Aissata Tall Sall mawo artu hen e kuccitgol makko e saktoɓe kabaruji ɗum ko hande wonata so Allahu lamdo jaaɓi garene jayde Vox Populi ɓe mbi kay ko tolne 16 e tan candidat ji kamɓe oɗo saaha aɓeni daari
kadi tan ngam wadde pression wiide tan yo élection ji wat feere daña hade ɗiɗi lewru avril sabu kay ne anda ɗiɗi lewru avril e tan constitution gardiɗo leydi ndi wonta tan wonde ɗon manda makko haaɗi ɗum ɗon noon saabi ɓe tan ne dari ngam tan élection ji waɗe no hanirta ni garene jayde tribune ɓe mbi kay dialogue beele ma ƴettite dialogue faade tan e processus électoral beele ma ƴettite ɗum ɗon noon woni namdal ɓe gaddi oɗo subaka ɓe ngi tan docteur Wardini kañum noon yalti e tan sungoli ɗi walla mbiyen yalti tan oɗo saaha e tan langawo garen ha joni jayde li quotidien noon oɗo subaka wi tan ko trafic aérien fade toon to aéroport AIBD ɓe mbi tan ko kay ko ƴewtinda ko woni yete ko tolni tan e million ngaji tati passager ji mana tan yahoɓe walla mbiyen ya garta o ina tolne tan million ngaji tati so ƴeewama naweteɓe e ya garta oɗon ha joni tan ɓe mbi ko tolne 38 000 woni capantati jeetati ujunere tonnes ɓe mbi to banggue fret ina nanna ɗum e nder leydi ndi ha tengti kay eko wiyete tan 28 500 woni ujunnaji nogase jeetati e temedde joyyi ɗi ganduɗa ete aɓe mbaɗa ɗum enregistré woni yete ko ganduɗa kay ina woni voluji jahoji ina arta e aéroport AIBD garene jayde libération ɓe mbi kay ko tolne capanɗe jeeɗiɗo nangaɓe toon to ganduɗa woni kay to Ziguinchor kamɓe ɓeɗon noon ɓe puɗɗima grève de faim caggal nde ganduɗa ɓeɓe nanguiɗano ɗo e Dakar nani goppite ne paatay koreji mumen kamɓe ko way noon ɓe jiyan ɗum walla tan ɓe goppitaka to ɓe goni to ɗum ɗon noon saabi tan oɗo saaha kay kamɓene ɓe mbi ɓe ñamata ɓe jarata haɓe keɓa ko ɓe jiidi ko ha joni tan ɓe garte gueɗe Rose Wardini wiide tan oɗo saaha kay o joƴƴini kay dongal ngal e leydi jayde stade coftal ɓalli gudditen damal tigui ɗum ɗon noon garen tan e gasset woni entraîneur kesso mo ganduɗa jogui oɗo saaha Ismaïla Sarr Elimane Ndiaye e Pape Gueye ne ƴeewe noon beele hakkude mabɓe tan beele mawo tottitɓe chance mo ganduɗa aɓe poti totte ɗum walla tan aɓe poti dañde ɗum e nder équipe oɗo saaha caggal nde ganduɗa kay kanko woni entraîneur kesso toon yete ha yesso noon ko lawol garten tan e quart de finale walla tan ƴewde Sénégal beele ma jeeya yahoɓe quart de finale ɗum noon ko hakkude Sénégal e Japon wonata so 15 heures yoni so Allah lamɗo jaaɓi ha tawi fawi hojomaji capantati nden tigui oɗon match dañata ƴeewe noon beele baroɗe men ɗe e beach soccer maɓe mbaw yaade e quart de finale oɗon ko duwade tan yo Allah hokkuɓe jeeyaɗe yahoɓe e quart de finale oɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garen hello men wongo gudditiren tan e gueɗe Rose Wardini ine anda noon kanko o jeeyano tan koye wannoɓe déposé candidature uji mumen hani o dañino ni yette jeeyede candidat ji ɗiɗon kanko Rose Wardini noon ko wiyete tan bone piltat nde tan gueɗe Karim Wade yiya que kanko kay o jogui ko nationalité ji ɗiɗi ha Karim Wade waɗa éliminé ko ndien tigui kanko ne gueɗe makko mataw peeñi wiyede tan o jogui ko passeport française e ko way noon ɗum ɗon noon addi caɗele ha kanko kay Rose Wardini nde ɓe ƴewti ɓe jii koye tan amo jeeya e tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ɓiɗɓe France walla mbiyen joguiɓe nationalité française kanko noon ko nden tan o tan yaltina walla mbiyen ko nden lawol e hoore mum yaltinimo e course oɗon hayso tawi hande o darima gam wiide kanko kay ko baɗowo ko baɗowo yette démissionné e candidature makko oɗon ɗum noon ko wiide tan mataw ko way kono baɗowo anticipé ni tawa yette saabu ne anda o waɗanoma garde à vue e tan gueɗe ɗe ɗon nde dañi nde ƴewtinda ha anda kay kanko amo jeeya kay ɓe ganduɗa ne jogui nationalité française ha joni nden noon lawol fawinomo junggo mataw tan mataw hulata kadi koko wayni fuɗɗito wona ko ganduɗa ete kay jokkat
date sabu so jokki tan ne wawi addude caɗele sabo yete so woppi candidature makko ha processus o ƴettitama kadi ne wawi kadi to banggue lawol oɗon processus ƴettite ne wawi tan ɗum saabi wadde mo anticiper wiide o waɗi démissionné e oɗon poste yiddemo jaam e yiddemo deejere leydi ndi saabi kay kanko o tan waɗi démissionné e tan candidature makko caggal ɗum noon ne anda oɗo saaha heddi toon comme debbo tan ko oɗo mo ganduɗa kanko woni Anta Babacar Ngom heddi oɗo saaha kay e course oɗon comme debbo ko heddi ko woni candidat ji ko worɓe goni hen ɗum ɗon noon goɗɗum ko ganduɗa ma en gar hen woni gueɗe tan oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Karim Wade ne mawo ar o arata date kadi nanggama faade ngal ɗon banggal ɗum noon wonno namdal ngal tan ko beele kanko Karim Wade so jeeyanoma e candidat ji ɗi oɗo saaha ma tawmo ɗo e nder leydi ndi wadde campagne walla ma waɗane campagne ha campagne o ɓenna ha élection o ɓenna o ƴeewa somo wawi nattude e leydi ndi walla wawata nattude e leydi ndi ɗum ɗon ne ko namdal mbeɗe faɗo noon jabowol ngol e commentaire uji moɗon onon yeeɓiyankoɓe ha tengti noon e capanɗe jeeɗiɗo ɓe ganduɗa kay to ganduɗa woni Ziguinchor kamɓene ɓe jiiɗi gueɗe moɓe ƴewte saabu kamɓene koye détenu ji ɗi ɓe jeeyano nangganoɓe manifestation ji ɗi ha aɓeni puɗɗi grève de faim mataw tan ma gueɗe moɓe ƴeewe ko ɓooyani seeɗa kamɓene ɓe mbawa tan woppitede e yaafede ɓe patay koriji moɓe hewɓe noon e ngal ɗon banggal ene mbiya holko saabi détenu ji goppa woppama tawa ko haala dañaka andaka ko saabi ɗum andude e wasde andude fo min pour min c'est sans importance woni l'essentiel ko ɓe nangganoma ɓe cokkama ɓe nangganoma e dow ko ganduɗa manifestation constitution hokki ɗum population o ɓe mbaɗi manifesté e helde dañi bonnude dañi so haare dañi fala budde ma dañ ko boni ɓeɗon jaafama kooti e jinnaɓe mumen ñaguete kayko habbanaɓe ko ganduɗa ko kañum woni bracelet ji électronique kamɓene yo Allah serduɓe hen ɓe ganduɗa ete dokkama liberté provisoire yo dokke liberté totale mbawa ruttade e koreji mumen dutto e liggeyaji mumen e hakkillaji deejji ko ɗum ñaguete kono kay wona surtude haala de gauche à droite wiide holko saabi gardiɗo leydi ndi woppude ɓeɗon amo jogui hen droit effectivement ƴewde kay ɓeɗo nangganoma nde jonti jaafe dutto e koreji mumen to koyɗe jamne jaahe hoto woɗɓe ganduɗa gonata ko caggal ina jiilo haala gotka e nder jaam oɗon saabu so jamne yaahe kala jiilotoɗo hen goɗɗum bone wo koye dow mum yoppitto hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɗon guddirten ruɓɓindu jayndeli meɗen hokkude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗenno en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall